Yoro kadi wiiko wuttoto kadi galle Amadou en ko toon kadi o yaroyta ndiyam hande ke tono yaha hande kadi tono yahata ha ɓay ina wondi coftugol min ko coftugol mum ngol jaaki kam ay kanko on foti woppude ko waɗata ko haalde makko ka jom galle makko ka jom suudu makko e ley galle o ala dépasse e ley en defani ko yaato mo sorta galle Amadou min de mi jaaki min ay ɗo tuuba ko ɓe dadire ɓe tuuba kankam invitation tan so waɗani mi invité tan a arata min tawno ko tottani mi dépense mi wiya way dépense subaka taw o totti kam wona he janki wona hanki te wona kadi hande ni hanke wino kam noon mbimam Amadou c'est très dangereux ko ɗum noon yetti hakkilam ni ko ɗum irti kam baba hanke mi ɗanaki reen an kam reen sa yi Yero no softa yaade galle Amadou dañi hen coftal wonko taki nda Yero jaɓatano humtade ladde Yero ñamatano ladde walla yakki fo soski kono sa yi Yero watti ñamde ladde wonko lobbini e lobbundude ko woni boneya an noon reen namnoɗamo kadi so yo woppu ko waɗat ko woni ko yoɗani suko jeni mi sukko ɗum hay mi rewat ay min Amadou ay américain wuji ɗum ɓamo ɓurde bellade noon mbami e Amadou min mbaɗani peeje makko min anndi peeje o sagat jiɗɗa ko wiide enen en jeeƴi goɗɗo belladen quoi woni Amadou o dadi bellade Amadou dadi bellade peeje Amadou ɓuri bonde corona ɗum kam sa welama ganda ɗum peeje Amadou wallahi ɓuri bonde corona Yero noon ko joom galle ma sa toppitaki Yero ma Amadou nanno ɗum e musiba ɗum kam no laawi min ala ko keddumi kala ko debbo waɗata e galle mum min waɗa ɗum e nder galle am e noon baba min kam taw gom gaso kam somi police tan carte ɗo nde Amadou koɗo ko fuuta ala ɗo noon ɗo sa wujji jawdi neɗo a nawete police te mbaɗandi koye ɗino manigance woni kanko e Yero way min mi ƴeewoyta hay goto prison noon min ko komi yaɗo hen kam ko haal jaam fof mi wawi mami haal ɗum mum mami rew ɗum mami anda e ɓurum o yahata ɗum kay ko min wima goppa galle ma tan ñaamo yallade min kam Yero no wayni kam Yero nden tan fii joni est ce que min jari wadde ko defanmi wadde est ce que jari ni min ko defanmi wadde Yero tan wonde ɓe galle Yero kay ñamani yimɓe ñamata mi ñamata famani en ɗo ñama is alhamdulillahi rabbil alamin Yero ka yewnitima passion totton kalisam le 3 mbinoɗa kam ha hande woni le 6 yowam kalisam ande wona julɗo ko tawi julɗo sa ñamli julde hono ma a fotani rewde hol jour mo dañata kalis ou bien hol jour mo wasata a cotti neɗɗo so heeɓi tan mamo artir kalis ma kono wona aɗa falomi do henna wadde ko tagma jooɗade dow gila subaka ha joni min paɗata mi yetta paɗaɗa kam pirmi tottuma kalis ma mi ala ko jobma Yero notomi ɗo ay min ala ay julɗo ke so ñamlimo yo hoto julɗo fat ha namde anani ha keɓa passion ma mbinoɗa kam Yero a heeɓi passion ma tottam kalisam kam jami je keɓi passion wiye an non yi kam keɓi passion Yero passion meeɗa yewtude le 3 meeɗa yewtude so lewru ma ha waɗa 3
a heɓi passion ma yeero mboɗo moole al yoɓam kalisam aɗa andi bone ma noon mi fammin ma ko kafamani bone ma tagat kam yaltude galle o ɗeɗo balle fof ayi a teskaji ɗeɗo balle fof mi kumtata ko ɗo mi kumtata ko ɗo sababude maɗa an bonon yaltinanima galle o wiide kay jiɗo sorade ñama galle janani ɗelle ala dépasse ɗelle galle ma fawani barɗe a ñakki fayde a soora galle janani an ñama waɗaka invitation waɗaka e taw yoɓum kalisam mi waɗaka invitation hono wonma invité min mi waɗaka invitation lewru ɗum fof comme mbaɗa ɗo invitation aɗa kumto e galle ma aɗa kumto min woni je refuse moi min waɗa refusé mi famin ma ɗum tawi noon gabbaɗo ka poɗɗo wadde révisé ha hannde hono an ko tawi waɗani révisé ette haaji ma ala hen so mbiɗa ñaama mi ñamani so bone ma yaltini kam yo haaji ma bonne hen ma yoɓum kalisam nde yeeya tottam kalisam mbimami haala hew kam wawa ɗum kalis ma tagi aɗa yawo eyyi hay somi ala ko ñamde eyyi nangu Aysaa may ayi bamma mi totti ɗum kalis makko noon ayi ɗum ko yettude Allah e mi haalande ala yettude Allah yettude seyɗade yo mi tottimo kalis makko a jogorano yobde so haali kam ko fotani haalande waɗi ay yimɓe nana ala haydara ko kaldata makko a ñamlima ɗum o ñamlima a jangi a rutti ɗum hankkadi haala gasi Aysaa sa yoɓi neɗɗo tan a mettini tawanna jogorano yobde waxtu ko fay tawanna jogorano yobde a yoɓi kam kalisam kay yob yettudemi haali makko joni a woyat hen a woyat hen sabu mi tottimo kalis sabu komi dimi o yawata kam sa wonno bima fattade namnoma yawata kam so haali kam ko fotani haalandemi noon ala ni on jottoyta ko non son mi kasa diyal makko komi kollo kono mi kasa diyal makko mbimi on jottoyta ko toon wona baba tottimo kalis ma teeru iñettirama Allah si kay dañi ko jaboya haala wawi ruuɓe wonko jamuro wona jamma noon woni haala ma ɗum woni haalam hande ɗum woni haalam jango nde ñamlanmade haala ala ɗum tagi aɗa mbiya jeewo il faut desanda ɗum lembel ɗum tagi aɗa mbiya jeewo il faut desanda ɗum kono min rewatama mbimani a yettoyima ane bamma fof a yettoyima nane lawol a yettoyima ani termini fof en jippoto hay jompoto o jippoto saka goto ade bamma tan jettira bamma jettira ɗum ka waɗi ko wona lawol mi feeni ko woni feeni si ka waɗi ko wona lawol mi haalama ko an fitma an fami nawi fitma 20 000 woni ko joɓata ko aɗa woya ko joɓata ko aɗa woya marko jamma haɗa ñamle haɗa yoɓa haɗa woya ete passion ko 200 000 yo won 500 000 yo won 500 fara oɗon loye ele ñamo neddo an tawi wat no gowɗa wadde ni ñamoyde galle janane wattan no gowɗa wadde ujunnaji ne ɗine ñamlata ɗum haala immaki hay goto nenani o way soko hettima yebde tan ina yeb minal ina woya ina ujunnaji ne janani ɗum woya Zainab min evite hande sehlamo ɓurata humtoɗo taw saɗa évita haalam kaka ay dara neɗɗo kay so ari galle mbaɗa kay ko tañi fo yawta ɗum tan tagga hay tan mbaɗanmami surprise tan e kono noon sa éviti ɗum sa haalnimo taw mi waɗanami guertode gagandi noon non min kumtade hay tomburo boor moɗo yiiɗi hay tomburo boor mbeɗa yiɗanma ko ɓuuri ɗum de so haaldema wallay ni wimamo wallahi ça fait l'occasion noon tuuba wiyata ko sale occasion sale occasion joni timmude jewte ñande mi haalde ma ɗo henno gandinɗa kam ani ande resede kono a ronki yiide mo kooriɗa walla kellifaɗo walla mbawɗo jogade beltimi hen noon no feewi min kawma noon mi ƴetti responsabilité am mi yalti mi yiilanimama te mi dañi te mo dañmi ono yonimi kadi mbiɗo hooli on ko holi on ko cewɗo mo heege sewnade Zeynaba ko on dañanmani jurmotoɗo bawɗo jogade debbo kaara e sire anani aya no way yin kay aɗa mbimi no way min kay no mbiruɗani tan wallahi a jaɓi de a jaɓi wona
Ah, kan kay so jabi. Est-ce que jabi? Est-ce que jabi? Ka. Ada ni minta ko rese tan ni. Allah. Minta ane rende na ta kam ko. Allah abad. On na ko to est-ce que bu jodi bu ci way jogade. Bouteille. Manam taw mo xamne ni. On don bonani ñaxle. Wallahi don bonani ñaxle. Bonani ñaxle. Bonade chaay yen e dungo yen ni yen. E Koorka ka. E Koorka. Away comme nos zones dressement zone. Tore to se. Wala ay andi sa yi ha nder. Asikirani ko badrade resma cikota ko jeunesse jogida on bangi mo holi wara walla ay mo holi wana ada holi ana no ga ada magil chuka wala tesa wana Mi halani donte. Kami ko budget taw ko hatta ni mo way jogade. Budget Ko faate ñamdu am ada koy ko wana kay. No Koorka dépense ko ho doublage. Jadi nak nanti kau bukti kan nyaman, ada dua kan lagi. Ayah yang fighting. Wana. Fighting. Kau mau kan nyaman, kau mau di badan. Allah. Kau mau bawa juga ni kau faham pandang kan? Ay. Masyaallah. Wana. Kau faham tadi egalau? Mawai. Oh. Ila baranda. Oh no wai jogar do ujun nasa ko jogar tem der ujun er mofter ko men ko yantu ko makko nyame. Ana ndu mo kare se. Wanda kay koy dude ma hit. Oh ala ko huli wad. Ala kel ko dum ko wadde mon. ni kala ko fate so ay ko min nyama ko min denda tan min nyama wasi wala kadi dum la nam ada kam ko joma ko double dum la nam wala wasi So nyo mo wayi dum semene takal Allah ni. Oh wari. Bado mo wari. O so wawa mi nana tama e. No idi. E kadi ko few bu bandu makko ni. Bandu few na ka. Few na gade. Few na gade. Few na. Few na Koorka. Mi kay ke jari ni suba bi bejet ak be ansone tan mi lelo tam non le lirtu ni so mi bari juldu tan berdam bonada afani berdam bonan wonko La lita ni mi benor la abi bujjo jada bujjo sabu mi ne mbudu wondi mi ne mbudu devel ngir Mo ngi watte bandu du vitamin. min sagal mo bujjo yo antir Min ma. antir yo antir O ko mi du da. kade ande mo tarti yo antir Inshallah. Sala jadi. yo antir ka ko argay subhanallah ko non non ya ha bon ko ba noy anani tamit promotion min ma non bu lew ko batta ko bara min jodi dani bara min wara dewe Allah tokkore den ala jola den won da